أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام، نهنئكم بمناسبة هذا الشهر المبارك ونقول لكم كل عام وأنتم بخير، ونحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe julɓe, onon yeeɓoɓe télévision radio télévision Pindi TV, enen fof en dendi en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala. En duwima nde gona tan e ndenka makko e kisal makko e jam makko e sutura makko, tawa enen fof eɗen e nder hen. Min calmini on, min juurima on guilay ɗo e leydi Sénégal, kala jeeɓowo radio télévision Pindi TV, min calminima e indema e yettode ma, min juurimama. Kono min jejjitani kala yeeɓoɓe diaspora wonɓe e leyɗele caggal leydi na jeeɓa oɗo saaha radio télévision Pindi TV, min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oɗon gandi hande eɗen ɗo kuccite mon, eɗen goni e émission biyeteɗo sawtowol l'islam. So min mbi sawtowol l'islam tan mon paam. So wiyama sawtowol, kala ɗo neɗɗo wawi wonde e dow leydi manan sawtowol l'islam gummiɗi e radio télévision Pindi TV. Machallah, min calmini ardiɓe galle ɓe, min jejjitani hay goto e mabɓe, kamɓe fof min calmini ɓe inde mabɓe e yettode mabɓe. Machallah, eɗen paandi lewru teddundu, eɗen paandi lewru wiyetendu shahru ramadan al mubarak, woni lewru korka. Eɗen paandi lewru ɓural, eɗen paandi lewru yurmede, eɗen paandi lewru yaafuya, kono eɗen paandi kadi lewru heɓde hoore ma e jeygol. Yo Allah waɗan en ɗum. Oɗon gandi lewru ndun ɗon noon no sallallahu alayhi wa sallam ɓuriri e nelaɓe ɓe, ko noon lewru korka ɓuri e lebbi ɗi. Machallah, so fandinoma eɗen e Chaban, joni gasa yo Allah yettini en e Ramadan. Sallallahu alayhi wa sallam so joddinoma e sahabaɓe ɓe, o wiyata duwoɗen allahumma barik lana fi Chabana wa ballighna Ramadana. An jomiraɗo subhanahu wa taala, min duwima oɗo Chaban momin goni, kala ko woni hen e barke yallah ya rokki amen ɗum, yo Allah waɗan en ɗum. Kono o rutto kadi o wiya o Ramadan pandiɗo, amin duwi yallah yomin tawe, yallah yen tawe e Ramadan aray dow jaam, tawa en e jaam, ko oren ɗum e jaam, sono yaha woppa en ɗo e jaam e kisal, artay men duuɓe kitali bi jahi seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Bandiraɓe, hande noon min gaddani on holno neɗɗo heblolto Ramadan, shahru Ramadan al mubarak, holno neɗɗo parirta Ramadan, ko ɗum min gatti. Aɗa andi hande so mbiɗa tettirno e yeru, mi wiyat debbo mo ganduɗa nane galle mum na para defde maaro e liɗɗi, ma ya marché, ma duggoy wona, ma sod liɗɗi maaro, ma sod légume, ma sod kala fof ko tabitinta ndefu ngu ha wela, o rotta yimɓe fof ñaama koora, yimɓe fof ñaama kara duwanomo. Ko noon parirten Ramadan. Machallah, holno parirten Ramadan? Mbeɗe yiɗi kala jeeɓowo hande radio télévision Pindi TV yaada yam hetto, kono parana Ramadan o yen tawe dow jaam. Saɗa parana ɗum, mi wima neha nafsu o, nede nafsu ma noon na satti sattani. So tawi aɗa wonde gumgol Allah, so tawi hade shahru Ramadan darade, aɗa wonno e andude ma shahru Ramadan yetto ha so yettima holko waɗɗima. Oɗon gandi nafsuji ɗi koɗi tati. Na waɗi an nafsul mutma'inna, al ammara bisu, al lawwama.
gadortomi ko an nafsu al ammara bissu woni fittanu ndu ganduɗa yiɗanama ko moƴƴi. kala ɗo dariɗa mbiɗa aɗa rewa Allah o daro yeeso ma ha tengte shahru ramadan al mubarak. sa darima mbiɗa janngo de mi anniyima horde komi korowo, o wima an ko mbatta korka, an ka cukalel mo koranta o holko fof ko korata, walla ni aɗa wawi suuɗade aɗa ñama aɗa yara, sa yalti mbiya aɗa hoora makka korowo. ko noon nafsu al ammara bissu waɗanma, te kanko omo andi walla an ana andi huwa alimun bi zati sudur, mo ganduɗa sinatun wala nawmun lahu, o ɗanaki on ngofƴaki, kala ko mbaɗɗa gila subaka ha hira omo andi, on ɗon a wawa ɗum suuɗade. yalla suran en an nafsu al ammara bissu, kala ko neɗɗo waɗi e benande ko fittandu ndun ɗon nawori ɗum. sen gani an nafsu lawwama woni nafsu ɗiɗaɓa o, fittandu ɗo ɗiɗaɓu ɗum, kayru kam holko waɗatma sa yeehi ha a yiɗi horde a anniyima horde, joɗɗa ha ɓoye tan mbiya ammara bissu woppanima, woni mo ganduɗa wiyamirtuma tan koko boni, nani wima woto hoor woto hoor ha ɓoyi an nafsu lawwama, fittanu ndu ganduɗa ɗo tulni fof koko wasiyotoma. aɗa daro sarama wima an aɗa suusi wasde horde, an ka julɗo mbiya a horata, hoor koy janggo ka kawro e joome, mbiya mi arti gay nden kay tawde komi julɗo komi korowo, on nafsu ni no semori. kono nafsu mo ganduɗa noon ko on julɗo yiloto al mutmainna, jomiraɗo subhanahu wa taala o wi ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. sadaqallahul azim. ko on enen julɓe on jiɗɗen on jilotoɗen, woni fittanu ɗo ganduɗa ko moƴƴuru ndu, ko ɗoftindu jomum, fittanu ndu ganduɗa yiloto ko tan koko Allah yamiri wona hen, ko Allah haɗi woɗɗi ɗum woɗɗo ɗum complètement wiya mi ɓadotako, saabu kay jiɗmi ko yurmede jomiraɗo subhanahu wa taala, judmi ko yaafuye jomiraɗo subhanahu wa taala. ko on ndun fittanu o noddata janggo sara makko, o wiyamo arga e an fittanu moƴƴuru ndu, naaɗe aljannajam ɗe kono jeeye e yimɓam moƴƴuɓe ɓe. machallah, yomi jeeye hen, kono onon ne yeeɓoɓe kala julɗo yo jeeye hen ha tengte yeeɓoɓe sewtowol l'islam ɗo ɗo gonɗen ɗo e radio télévision Pili TV. machallah, ko ndun ɗon fittandu noon yimɓe jiɗi parana nehandu e ko weli jomiraɗo subhanahu wa taala. kono ha joni nehandu e heege ka ñamannoɗo heure mo belanoɗa foof, hankkadi ganda noon wonɓe ganduɗa no jiɗanno ñamde ngala ko ñaami, meeɗa seeɗa heege ganda ndekete arjigaji potani. kono kadi nehandu e ɗomka wonɓe ganduɗa jahat kilométres et des kilométres pour yiloyade ndiyam pour jara, hen sahaju maya ɗomka dañata, kono anne ne fittandu ma ndu e wasde yarde gila subaka tan ha hira pour ganda ndekete wasde yarde ɗomka no woodi. ɗum ɗon fof jomiraɗo subhanahu wa taala o yiɗi ko andindema an julɗo, won ko ganduɗa de mbeɗe waɗanma ɗum comme ɓural, mi waɗanani ɗum hono julɗo hono ma, holko poɗɗa wadde woni ƴewtade hoorema, fewnidde jonde ma ha tengte so shahru ramadan al mubarak ari. kono neha e hoorema kala fof ko wele woni welenma, wondude joom suudu ma, heure mo beleɗa fof won gonda e mum. nisaukum harsun lakum fatu harsakum anna shi'tum, rewɓe mon ko onon jeeyi ko guese mon, kala ɗo beela ɗon gardiron. kono noon so shahru ramadan al mubarak ari o wi attention, kaɗe ɗo ko ɗo woni bar limite o, hankkadi il ne faut pas franchir, woto ɓennuɗon daro. so yeehi noon ha a yettima ɗo jinmi taƴaɗo ko beleɗa fof mbaɗa hakkude ɗon e kejjari mami aroy hen so ɓooyi. machallah, sa ummima noon e nafsu o woni fittandu ndu, ngara kadi noon parana hoorema kadi e goddigal ngal ma parana hen hoorema. holɓe gondata? aɗa wonde yimɓe ɓe liggottoɗa,
aɗa wonde yimɓe ɓe ganduɗa ko hoddiɓe ma, aɗa wonde yimɓe ɓe ganduɗa onon koddi galle goto, en tout cas ko yimɓe environnement ma aɗa wonde mumen. ɓenne so korka ka yoni ya wuppu hakkille ma e ɓen ɗon ne aɗa wawi yilade baraji e mabɓe. Hol noon bandam julɗo, so mbeɗa wima hol noon, mi wiyete d'abord ya haalnuɓe haala belka, ya holluɓe yeeso yongo, yeeso weltingo. aɗa andi wonɓe ganduɗa so koori sisiɓe en e jayjayɓe joɓjoɓɓe, so ɓe koori ɓe kalata sabu ɓe mayade heege, ɓe maya ɗomka, ɓe jiiɗa haaldude hay goto, kala ko kalɗa fof ɓe mbatta bone. ala, korka wona noon. ɗum noon a parat gondigu ngu kalna neɗɗo ko weeli. nelaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam, o wi kalimatun tayyibatun sadaka, haala belka ko sadaka. ɗum noon pare gondigu ngu hakkunde ma e gondiɗo ma mo wawi wonde fof, ko joom galle ma toppito, ko koddiɗo ma toppito, ko nawle toppito, ko miñe toppito, ko mawne toppito, ko ese toppito. ɗum ɗon fof ko ɓeyduɗo baraji ɗi. kono kadi gondigu ngu woppu hakkille ma e ballodiral. machallah, ballodiral en gari e lewru ndu ganduɗa ko lewru bonus. kala ko mbaɗɗa o ɓeydanma, kala ko mbaɗɗa o waɗma doublé. aɗa andi joni so Orange dañi promotion 1000 francs, sa soodi daña 2000, daña 3000, a yakinto cooda pour daña crédit téléphonique pendant des jours. ko noon ne lewru korka way. aɗa rokkirtuno tamarode i jaam, rokkir kadi a maaro, dokkira diwlin, walla dokkira kalis. ɗum kadi no waɗi fayida no feewi. neɗɗo hoora gila subaka ha hira no waɗi koddiɗo ma. an Allah rokkima ko dañɗa seeɗa, Allah arjinima ko kumtoriɗa, hokku ɗum hen. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi man fatara sa'iman kana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'an, rawahu tirmisi. o wi kala korɗo gila subaka ha hira no wonde koddiɗo mum, no hoori ko julɗo, kono noon arjige mum wayani noon. ƴettuɗa kumtari dokkuɗa ɗum, defanɗa ɗum, dokkuɗa ɗum tamaroje, walla dokkuɗa ɗum sukara, walla dokkuɗa ɗum goɗɗum e goɗɗiti ɗum. o wi an a dañi baraji ma ɗe korirɗa d'abord, kono baraji makko kadi a dañi hen, te ustata e baraji kanko korɗo o haydara. sallllahu alayhi wa sallam toujours omoni holla en neɗɗo wallodirat e bandum julɗo. kala mo ganduɗa aɗa simori bande wallu ɗum, sa dañi wallu ɗum. kono joni eɗe nde ɗo ganduɗa vraiment société mo ganduɗa moni fo dañɓe jadata koye dañɓe, wasɓe jaada e wasɓe. holno neɗɗo rewirta Allah? te ko dañɗen ko seeɗa e cetta kunal, goppen ɗum, tottiren ɗum, ballen ɗum, ko ɗum nafata en, kono ko ɗum ɓeydata en kadi. kanko o wi en wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin. o wi kala ko mbaɗɗon e lawolam min jomiraɗo subhanahu wa taala, kala ko ƴettuɗon dokkirɗon, ballitɗon julɗo hono mon, ɗum ɗon ko ballitɗon mo ko mi fawi ɗum ɗa, kono mi ɓeydantu on kadi, mi ɓeyda kadi, mi ɓeya ha ɓuura yajde, ɓuura yeñde. machallah, hono makko ala. o wi sabu ko min kala garjiguinowo ko min daɗi, ko min wawi arjiguinde. ɗum noon kadi ɗon kadi ko parande korka. machallah, tataɓe o ko famille ma, ɓesgu ma. aɗa foti heblanade ɓe, keblaɓe kamɓe ne ɓe ganda lewru korka darima. beele ko woppude ɓe ni tan ɓe mbaɗa koɓe beela? ala, rentinɓe kamɓe fof jewtida e mabɓe. gandanaɓe chehru ramadan almubarak yettima, holko waɗɗi en enen julɓe? goo en korat, kono ɗiɗe nehen koye men e ko ginnumi ɗon ko fof ko fate ñamde yarde. kono noon so yonti kala bawɗo e man horde no selli yo hoor. hay sinno ko cukalel dañi 7 ans 8 ans 10 ans ekkin ɗum horde, so hoori hande fofto janggo. so ɓooyi wawa, aɗana waɗanomo tamarrun, so ɓooyi o wawa. kono mo ganduɗa noon komu kallaf, min gareten yeeso, no foti horde yo hoor pal force. ala ɓe korani, kanko de kariyel de no yiɗi horde, kono mi haali hami tampi, a dañi hen bakkar. kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. enen mone men fof ko responsable, mone men fof ma Allah namno ɗum ɓesgu ganduɗa mi resninamo ɗum,
holno nangirnoɗa ngun ɓesgu beele a nehinoɓe e diine l'islam walla ka goppunoɗoɓe tan koɓe beelaɓe mbatta ɗum kadi no jari woppirde hakkille no fewi machallah machallah enen parana kadi e soynade lewru hankadi en parani pittanulu en parani gondigal ngal en parani kadi noon ɓesgu ngu e nder galle he holno gondirte mumen ko fate joom suudu ma ko fate ɓesgu ɓe jibinɗa eɓe jibinanaɗa foof paranɓe haaɓe ganda lewru korka yettima kono so lewru korka yettima noon wonko ganduɗa enen foof hankadi eɗeni para holko paranten soynade lewru ko ɗum paranten soynade lewru ndu noon so tawi en dañi nogase jeenayyi puɗɗoɗen soynade sen ji machallah koren sen jiyani timitinen capantati sen jiyani noon koren ɗum tagi o wi iza ra'aytumul hilala fasumu wa iza ra'aytum fa aftiru fa in ghumma alaykum fasumu 30 yawman mbawi soynade lewru hande en jii asaman o c'est un peu nuageux en jiyani no liɓɓiɗi en mbawa yiide joni ɗon noon o wi goppen ɗon sen jiyani ha na waɗi nuageux en jiyani goppen so timmi capantati hankadi koren hankadi taƴen machallah o wi kadi suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi o wi son ji koore son ji taƴe ko ɗum tagi soynade lewru no waɗɗi kala julɗo kono aɗon gandi sallllahu alayhi wa sallam o jangini en ko kanko jomiraɗo subhanahu wa taala joyni o wi wa in tuti'uhu tahtadu o ɗo mo jiiɗon de son ndewimo onon fof pawton koye lawol siratal mustaqim ko ɗum tagi o jangini en yen kolodir e hakkude men enen julɓe so sohna Leyla yino lewru hande ari wi kam seyda min de mi yi lewru yomi hoolo sohna Leyla ko tagi ko julɗo hono am sabu sallllahu alayhi wa sallam o totti en exemple tawde holkonuɗomo ko mo ganduɗa no aynanno ko gaynako ari wimo min de mi yi lewru o wimo ha holko hollata kam a yi lewru nasiri a yi lewru o wi eyyi holko hollata kam nelaɗo jooɗi gaynako o wi ɗum ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallllahu alayhi wa sallam humi korka mum ɗum noon enen julɓe eɗen gone leydi Sénégal ɓurɓe en hewde ko julɓe so neɗɗo yi lewru nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi yimɓe ɗiɗo hattata so ji lewru mbi on ji lewru kume kono walla jamaa mustafida ɓe ganduɗa vraiment ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa mantiɓe yimɓe ɓe ganduɗa ko diniyankoɓe mbi on ji lewru koloɗeɓe taƴon par exemple mi wona ɗo Sénégal Kaolack naɓe jiya lewru Casamance naɓe jiya lewru wa Gambi jiya lewru ɓe jiyani ɓe mbi Gambi hoorimi yo min mi horani ala ɗum ko belade lewru ndu ko lewru wotru jomiraɗo subhanahu wa taala allahu wahidun la sharika lahu lam yalid walam yulad ko kanko woni joom lewru ndu sen ji lewru ndu eɗen poti horde sen jiyani kadi eɗen poti sen ji koren sen ji kadi taƴen machallah émission o nani aray gasde no keblanoɗen korka ka en keblanta ko ɗum e ñamdu kewɗu e yarele tan jus fof cooda ñalla ɗanade guila subaka ha hiira ñalla haalde ko wona lawol ma walla ñalla tikkude tan ala keblanoɗen ɗum e baraji e yilade yaafu e jomiraɗo subhanahu wa taala yilade yurmede makko e mone mon fof na doga na yaha hoto fay e yurmede makko o wi wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun onon fof nden doge hoto paaɗon e yaafuya makko sabi'u ila maghfiratin min rabbikum machallah ko ɗo min kandata e mon ha gongol inchallah en duwima inchallah kawriten ɗo e radio télévision Pindi TV enen fof tawtoreɗen bi jahi seydil wujud sallllahu alayhi wa sallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi